bandiraaɓe hettiyankoɓe, mi addini moon kibaru belɗo, saabu bey even ari daranade moon e kala ko cohluɗon. Mbimi so tawi ka dañɗo kew ko fate inde walla kumal e kala ko cohluɗa e ko fate bâche, tente, saisie, sonorisation, écran gia, directeur mo ganduɗa so ari ma defon moon defu belgu laamgu, wadde nodde joni bey even e kala ko fate e photographe, caméraman, ɗum kadi bey even ma walla ɗum. Saabu bey even addinen ko matériel kesi, décoration ji joɗɗi ɗi ganduɗa ala to jeeton ɗum sona to bey even. Caggal ɗum ɗon noon, kamɓe ɓe bey even ko sukaɓe dariɓe tinniɓe wawɓe koɓe mbatta ko, saabu daranade moon ha kewuji moon ha feewa. No cohlirɗon ni ko noon ɓe mbaɗirta ɗum, so Allah jaaɓi. Wadde ko paɗa toon nodde joni bey even to 77 299 30 99, walla ɗo 76 739 08 09. Bey even ari gam daranade e kewuji moon ha no fewiri, ha no moƴƴiri, ha no yoɗiɗi. Wadde bey even kamɓe tan ɓuri. Thank you.
Esirabe, enligo, benokudo.
gota nano way ni Allah rokilto Allah wasnato mu ñal wali fo Nena mal yela ni ci fonu ne ka jalt du ko tan benen do jodi ko waño ngunno nena ko woni gir ma fonon gu ci choy e dara mo won dan mal yela bi di selli me deje nena nena afara andu ni mawni ya metti won ci ko le te kam deb xono maani sa dañu problème sa del ar wa haalan dim denden problème denden sarel de yewane batte no yama haali ko kono an sumi dañi ko metti mi haalani mo beedan tumani ko cadele sabo an ala ko mbaada hen ka chukule toksel ala ko mbaada hen fewnut ala ko mbaada hen wadda taw dum don fofe wade non non kadi sumi dañi mbelam mo mi haalan ma belto da hen fi non taade wayino jinn ko batta hakkel ma e jangde mande min ko jangde de ko dum bi mi yawat sabu duubi de jodi mi do e galle bamma he mbede muñ ha jibina da ha poddaani poddaani wana chaaha wana kecce mi nyaaga ke Allah jottaade ko foti non taw ko jinnmi ko e jangde mande a wadanaani dum taw ko heddi ko non jibinde na wadde hege lajal ka chukle toksel ko e damal aduna gonda jinn ko mbakkel la jangta ma he dum tan namde ma mi namda ko ko nene dum mi jangu xame daña xam mom tan ma gondima dum tan jinn mi nena inshallah mbay ya hay wañam bu jukute battare ndi ya jukute battare ndi sa wadani kam dum wadani kam fo fay hay dara mi namda ke inshallah ma lo mi nyaaga ke ma kalis hay dara mi namda ke ma jangda tan namde ma nene ma mi jangu no fi nene ne ne patta hakkel ya jukute battare Dewgal mami mun dewgal ko Allah wi mette dewgal mami mun sabu sukara so mi defi anyamata so mi salmini a jabata ko mette dewgal mami mun sabu sukara munyal wali fa alhamdulillah yaay anmi wona ko mi jijjido halande mo mbala mo e jibni e gonnodo e gonnodo to wi bali o e ngaynam tuno balu gonnodo tono o jibni a jibni e o jibni mbortu mbortu gor mbortu goto jibin bi mi baade ko mborto jibini non e ndokkomi dum mare nana mbala mo balu gonnodo tumbunodo kaldanden haala mun janen tumbo o jibni mi yejjit haalande mo o jibni mbortu ittumi dum dokkumi dum marel baade ala ko joge gal ala mbalu ala burtel ala butel bim kanyum nim okko dum odo burtu abu bida ko mbalgu dañi burte ako ki mare nemu Hey, Abu, mi ne won ko jinno mi namna dem. An kam. Man defam temere wayru ummade ma tan faade ya. Ya boyi se. Wana sele he ko boyi biira. Ganduno mi de xame biddo. Saha fuf wodo ko itti. Hokka yummu. Duwo lolu tanya duwaaw. Kono an Abu mi anda fuf de hunde wayri ummade e matan fayeyam mali mali naam arga o yaram to gogo mado monay dewgal rokaka jamna musi yekirabe esirabe dan ngono da kal kal len nor kat ngono ngono ko jangul ngono da ha jangul Eh hanam to gorgol ma biya minuy sama heddel non cangal yo hokka her man to cangal be timma an tan pada minon biya ma ya ya kawray kule kalday mum kawray leggal kalday ma mette dewgal mami mun dewgal an kam mi andi hay sinno a dajino million ngaji ne mi yera mi nanata sabu an ko dañda fu tan ko mare
kala ko dañda a siftorta kam hen ko marelta min de kam to marel nanuma do kam min midi foti lijjide dum de an a yejjiti yumma a yejjiti yade jogi venerado debbo a yejji an hankanti ko marelta marel jam marel nyaloma ko daña fu ko marel an kay ko dum Allah andiri ko hadi dum hokkude ma jawti Allah ne andi sa dañi jawti yumma hebata bamma hebata ko dum wadma Allah wadde ma no wadmani e yaa min kam cikkanum tan baade maareed alaado Haydar e Gallo e mbal ngundi jibinde tottumum e cikkanum tan ko dum buri yodde walla dum buri yodde yodani ko mbadda ko yodani sadarok ko yumma ponnoda adoraade kono wana puddoda dañde hunde tan cettaya a dañani Haydar dañya cettaya kadi ngitta kadi nda nawna maare an kay firti ko sa dañ kala ko mbawda dañde ne mina siftorta kan hen ko dañda fo kan ko maare do wadi Allah wasi hukkudem tan jodida do hen do podda ni tan ko ni podda Allah kam kono kala kene wada tan en andi ko wadi dum kono mi yetti Allah non do wana an tan jogi sino ko an tan jogi nomi kam feram bona kono Allah ko moddi kono an tan Allah rokki yetti Allah no fi andi kam sinno ko antan joginon wallahi ma feram bon maril jam maril nyaloma ko dañda fu ko mare ko nanda fu ko mare an wana mine ma joodi do hen wana boyaani ni mbi maami mi yidi borte do hay boyde boyaa no wodi kono mi yejjin mi yejjitni mbi no daami ar sohle borte mi yejjin wadde joni min nene wadde mi yami hepto gelo mari ranji da hari ko jibde mi kono min haajam ala hen sayidi tetta sayidi ngoppidaamu hen min haajam ne bona hen min kam gandumi tan ko mi wino ma yaa rokkam bortel rokkani ko haajuma no no jidda fo wat Ugo malade he. Ko woni ugo malade yaay ma ko dum cengale beytoro an mali ko tay bonda neti ay sayidi gijiraado ay yilor mi mona gidi go ko min heccuma didi ko min walar cagal pamma sayidi gijiraado ay yilor te jew tawa kam boddani nata sax ayitti ma tay mbodani galta kono haydum don ka wadde yaawi yumma mi ala ala punneti sam jay ma barak bo wan ndum ni ko hutaado ma hankam an ngur won nene mi singu sagam anul ta xam to gurgo lam de mi ra halu bi am singu sagam anul ta xam to gurgo lam e go won o ye ngala hay dara nyal ten ko nyaagaay de ken lubu tobe ken nyaago tobe nene adam ko njir mi halande ma man ay min or yow mi wona gidi ay gorgol ma hay soko chukalen ne ko kilifa ma o ba ma adima do galle ay yitere ndarta kam de ko nden yitere jimmi ndarda ma nenu kalantuma mi ko nen o halmu daata hande halmu ko jaggi mi so halma ko jaggi onon nandi onon dido be onon nandi yewa nan barma mo mi ar ngam kam so mi yetti mo non halanta kam jaggi yewa nan barma mo mi halni yemala na ko jodda ma dar sel mawdum ni ko day tampel jam tan ki an kam mali de ko menel no dum joni yo ardo jewana mi cham men da hal mako ko halikan ho dum wayni dikko mali so wona o rokkani kam nedi Haydara mali de arito kam dombo do lili o adiko wuldude yam
rokkani kam nedi mali o nangirani kam min ko mi debbo bamako sino mo nanguno kam ko mi debbo bamako so ari o tawi kam bolleli ma wonno findiniri kam wala o rutto sax xami ummo o ara o wi kam nenam yi wa tottam dum wala nenam bi wa ya wonnam dum kono yitto te kam ko bolleli o wulliri am kom no gullo way gijum mi wona gijju ane yori mi wi mbodo ummo o noddi kam daade didi mi noti mom wi de mbodo ummo fi kam hello an hande sino ko an wonno saara findini kam feeta kam hello ala wadde kam ko fotanu wadde min buri don yo kare mi neraani mo non maro ko cukaago hebi mo kono gandumi yitere ndo foti daardu de mi de kon den yitere foti daardu de sino ko ne jam sabo no biidaani no bama ko addiri mi ne ko non addirma kadi min kon den yitere jeewirtuma ah min de kam mari ko fosi kam e ko dum don ma taw kay ko cukaago tan wadi kono kay dum kay wana dum do mak ay foto na manana saama ni foto ndam saamat ko mi lay ko mi saggindo kaga en lu sengle wal wallahi mari hebbe rano cengli ni mato ko no ardini tan kono mudi jogino cengli yel fede wallahi no wodi daram addan ma dum eh ko suka be de kanyum en hay goto wawa halde halum men gere suka be tan badal nani ko dum de heddino do mbara sohla ala dum do hay heewi ni ko mudi jogino da seeda tan kono mi beedan hen kono dum do kam heewi e ka jaaro jaaro eh ma mi huta do ni fami tan mo ganda hore ma ko nyaaga tan nyaaga min ngundum ni ko hutade be onon on gaccanani cengle on gaccani laala on gaccani lamdam ah min de beltum pini kam mo huti on de an cibe mette dewgal mami mun dewgal ko Allah wi mette dewgal mami mun sabu sukabam so mi defi a nyaamata so mi salmini a jabata ko mette dewgal mami mun sabu sukabam munyal wali fa Mara, maam bimta, madda, asel. Dero tek njinno ko ngupana am goma passa, beri ha cili. Eh bimta, ona bande haba do min ko ngupudo hande ha per te jango me djugi ko meda wad. Aya wan dum adus. Jono sa uppi ha gayna ronki uppande mi tabu jango ko me dawo dawol ciri. Ala mi wawa dum wad, pas mi uppi am peri. Jono gon mi ko sawde jango me djugi ko meda liggo, inshallah. Mara, ay an non. Mi jeewi mi jeewtini mi am famani wuponam kon do tekkon tan biya ala mi wawa bint pas tawda ko mi gasni wuppude jango mbedo jogi ko mbedo gollo non tekkede no ma wuppude men mi mbeden ya jango kanje ndawre ko forso wala argay dar nawr chumtima an ko wi nawr chumtima mi mem bi mi ko mi gasnuru wuppude jango mbedo jogi ko mbedo liggo ko gongay ma nanta ko gongay ma bint ko gongay ya dedo tekkino ma wuppude sabu kanje nawam mi cile jango wana force jettu mi wuppani ko mi guppudo ha panmi jango mi jogi ko mbedo liggo ah mara yejir mi ne abou jidi yumay bab di mi sa jide abou yumay baban takhra guppal men wonani force guppal jogi cekkundir mi guppal ko esam e jom gallam kono wana a ko wa wuppanta hore ma bo wonan masala tan kay me naw normal kono tawa mbedo wuppi ha par mbiya jango hodi mi summan mo guppal mo ko juuni haale ko rabbidini haale jango guppa ha laabo ngoma passa ngadana ham hande suude dum baw mi haalande a dañata dum jettu chomtima nawra amare ko woni ay an non haldude ma yonti mina resani resukam ko abou so mbedo huppu nguppandum ko abou e yummum abou kono wana an an gadama neno burto non nanani ko woni mine ma fo haari jofam fidon temer woni jeek min jobi ma wandu ko mi muñ ha maymi ko ha holnde ay an ma andu do ko min nanuma do ko wana goddo nanuma do abou gonga resma woni jom gale ma kono min ko min joddin ma do ne hala ke kam mi wawa dum nawar chumtima bi mi wuppani de labat min wuppanta dedo de labal so wona dum amma hor galle bamma ara andi min wawa xamna wut parce que adani kam min be dum wuppane sa be dum wuppane jom galle mbatta hen biya yum wuppan ma chumtima adani ata dum sa yidi mon jawida de wos dum bangi go bone ha holde na be yidi jam te dron ka danji de ci da hen fo be didi hen ko buri sa Allah jek so mi defi a nyamata so mi salmini a jabata ko mete dewgal mani mun sabu sukabam munyal wali fo ngonay dewgal a besnani ko ino musi ngonay dewgal a roka ka jam no musi yekirabe esirabe ene ligo be no kudo no musi na habni hay gota nda no wayni Allah rokirto Allah wasnato munyal wawi fo
mette dewgal mami mun dewgal ko Allah wi mette dewgal mami mun sabu sukabam so mi defi a nyamata so mi salmini a jabata ko mette dewgal mami mun sabu sukabam.